لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الماتن رحمه الله، قال المؤلف رحمه الله: والثالث الفرع الذي ترددا ما بين أصلين اعتبارا وجدا، فليلتحق بأي ذين أكثرا من غيره في وصفه الذي يرى، فيلحق الرقيق في الإتلاف بالمال لا بالحر في الأوصاف. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Ɓalli fii ɗon ɗo, maatino on waɗɗo matnu on, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi noone tammu on ka qiyas eɓɓirɗum ɗum, o wiino ko qiyasul illa e qiyasu dalala, ko sakkiti ko qiyasu shabah. Eɓɓirgol ɓay huunde nden no nandi, ndaarugol e huunde wona hakkunde piiji ɗiɗi. Ene koye ɗum ɗo jeyaa, ka koye ɗum ɗo jeyaa. Jooni anndugol ko honto jeyraa, ko e ndaaru ko honto, ko honɗum en ɓuri nanndude. Ka ɓuri nanndude o, jonniren ton. O wi ɗo, o wi wa thalithu, noone tammo on ka qiyas, al far'u, ko salndu ndun, alladhi ndun taraddada, ndu waɗi yaha ara, ndu rutti ruttinni, ndu yiltondiri, ma bayna aslayni, ko woni hakkunde lasiliiji ɗiɗi, i'tibaran ka tasakuye, wujida heɓaama. Tawaama si taskaama ɗo, innete, ndu salndu ɗo ko e nde bindere ɗo jeyaa. Si taskaama kadi, mbaadiiji goo, naaton ko ɗo jeyraa. Jooni, ndu ɗo salndu wondu hakkunde bindeeji ɗiɗi, ko e bindeere honde ndu wona e bakkideede, wiyee ko nden ɗon bindeere jeyndu. O wi, "Falyaltahiq", yo ndu salndu ɗon, yo ndu hewto, yo ndu wattide, "bi ayyi dhayni", gooto, gooto kala e ɗin ɗon ɗiɗi, "akthara", ɓurɗo ɗuuɗude, "min ghayrihi", e di oya ɗimmo, mo wona mo, "fi wasfihi", ka sifa mum, sifa salndu ndu, "alladhi", on sifa yura yi'eteeɗo ka salndu. Jooni ndu salndu ɗo, ɗi lasiliiji ɗiɗi pooɗondiri, lasili be inni min ko min jeyi salndu ndu. Salndu ndun ko honto wattitetee? Ka wattetee ko lasili ɓurɗo nanndude e mum wo. No wayi e misal, yimɓe ɗiɗo pooɗondira ɓiɗɗo, mo be inna min ko min jeyi mo, ko min woni baam makko. Jooni ne awa ndaaren ko hombo ɓuri nanndude. Mo o ɓuri nanndude o, yo jonnite on ɗon. Ndaare inne ha ka hunnduko, ɓe fof ɓe nanndigoy. Ɗon ɗe fota ter. Inna teppe, ndaaren teppe ɗen kadi. Ndaara teppe ɗen, ɗo, ɓe fof ɓe nanndi teppe nani, ɗo waawa sennondirde. Inna o ndaaren kadi ka noppi. Noppi ɗin ko oɗo o nanndi. O nannda e oɗo noppi. Idan, sifa wonɗo e makko on, tawi ko goɗɗo goo, lasili goo ɓuri ɗuuɗude e mum. Ɗo ɓe nanndi ka hunnduko, ɓe nanndi ka teppe, ɓe nanndi ka noppi. Oɗa noon ko hunnduko nge teppe ɗen tun ɓe nanndi. Idan innen a oɗa a fooli, a ɓuri. Ko ɗum woni misal on, taraddudu al far'i bayna aslayni. Fa innahu yulhaqu bi aktharihima shabahan bihi. O adino misal ɗo, o wi'i, "Fa yulhaqu raqiqu", yette soojo on no wattide, fil itlafi, ka tilfugol mo, imma wargol mo, ma taƴugol teral makko, Wattitete bil maali, wattidete bil maali e jawdi ndin. Inna yette sojo on ko jawdi ba, ko jawdi. La bil hurri, wona dimo o wattite e munu fil awsafi ka sifaji. Joni taraddada raqiqu bayna asli al mali wa asl al hurri. Al insanu al hurr. Hal huwa insanun hurrun? Bi itibari awsaf, annahu mukallaf yusalli wa yasumu wa aidan yatazawwaju wa yunjib. Idhan min huna yushbihu al hurra. Aw yulhaqu bil mali li annahu yuba'u wa yushtara wa yuhabu wa yurhanu, wa yu'ajjar. Ɗo ko nandi ko jawdi. Idan, kanko jiyaɗo on, sen dariri sengo go, en innay ko ka jawdi to o tawa. Kanko e misal, kanko e nagge, ɓe seeda sengo go. Sengo honɗum? Nagge ma ngen ɗa wawi nga yeeyude. Jiyaɗo ma on ɗa wawi mo yeeyude. Nagge ma ngen nga ɗa wawi nge okkitirde. Jiyaɗo ma kadi ɗa wawi mo okkitirde. Nagge ma ngen ɗa wawi nge luɓude goɗɗo. Jiyaɗo ma on ɗa wawi mo luɓude. Nagge ma ngen hiɗa wawi nge luwinde goɗɗo. So tawi joni ko ngaari remori, ngaari sari, jiyaɗo ma on hiɗa wawi mo luwinde. Nagge ma ngen hiɗa wawi nge tiginde, ƴetta ñamande e jungo goɗɗo, waɗa nagge ngen garanti. Jiyaɗo ma on kadi ɗa wawi ƴettude ñamande e juuɗe goɗɗo, ƴetta jiyaɗo on jonnamo garanti. Idan he ɗo nandi. Sa ndaari ngo sengo ɗon, enna he o ko jawdi nani. Sa ndaari ga sengo go, forme on ko forme dimo. E dewe ko Allah fawi kon dimo, ko ɓuri ɗuɗde kon no fawi kadi jiyaɗo. O jombay no dimo jombirta, o jibinay no dimo jibinirta. Ɗo kadi hiɓe nandi. Enen, en wattiday mo e dimo on, bi maana joni mo waranima jiyaɗo ma. Ko honɗum e hoore kawlal, inne e hoore kawral? Ko honɗum o duwa ma yoɓude? Ko coggu makko on, ka ko diya dimo? No wawi wonde hara hakkunde majji no serti few. No wawi ta fewno ɗon, yette so ɓen qima ala no ɗuuɗi ka marché, no looƴi. Tawa, si tawi ko coggu makko ndaara, o wattidama e jawdi inne ko yo valide. Ɓa joni mo wari nagge maɗa, ko coggu magge on o yoɓata. Inne a fewno ɗo, wano o jiyaɗo ɗo ni hara joni, a naɓi o ɗo hara o waraka ni, a naɓi mo ka ɓe yeyete ɗon. Sugul khannas, a nakhas kan, sugul nakhas. O heɓata ɓuri 100 millions. Kono si ko diya, inne diya dimo ko 1 milliard. Joni ko honno ƴantatama? Kaɓan si ko an ƴantimo joni ko a yette barijo, a innay ko, a wiye ko diya on, ɓay kono ɓurduɗa ko 1 milliard, ɗa ko 100 millions. Kono joni ko honɗum waɗɗimo yo jonne? Honɗum sharia on wiyata yo jonne? Ko qima makko on, coggu makko on, ɓay ko o jawdi ga, ka ɓay himo nandi e dimo, haray ko diya. Ɗo ndaare, ɗi lasliji ɗiɗo, ɗiɗi, jawdi ndin e dimo on, ko honɗum e mum o ɓuri nandude? Ka o ɓuri nandude o, yo wattide ɗon. Ko ngal dambugal ɗo, ko ɗum ɗon o woni ɗum wiyete qiyasu ash-shabahi. Eɓɓindirgol sabu nandugol. Ko ɗum ɗo ɓuri nandude, ɓay ko ɗum ɗo ɓuri nandude, joni en wattidimo e ɗum ɗon, en waɗi qiyas, en jonni ñaawore ko ɓuri nandude kon, en jonni mo nden ñaawore ɗon. Ko ɗum o yewti ɗo e ɗiɗo gimɗi tati, o wi ko far'u. Far'u on, wi en joni ko maccuɗo on. Waɗi yaha, yaari ɗo, yaari ɗo, taraddud. Yaha ɗo seeɗa, yaha ɗo seeɗa. Hakkunde lasiriji ɗi, lasiri on ko o wonugol jawdi, ma o wonugol dimo. Jooni yo wattide e ɗin ɗon lasliiji ɗiɗi ko o ɓuri nandude wo. O wi, "Hadha ad'afu anwa'i al-qiyas." O noone eɓɓugol ɗo ko o ɓuri lo'ude e nooneeji eɓɓindirgol ngol fof qiyas on wo, wa huwa qiyasu shabahi, ɗum le ko qiyas eɓɓindirgol, nandugol. Wa qiyasu shabahi, ko wiyeteno qiyasu shabah, huwa taraddudul furu'i bayna aslayni mukhtalifayni fil hukmi. Ko calɗi ɗin waɗugol yaha ara hakkunde lasliiji ɗiɗi luutondirɗi ka ñaawoore. Fa yulhaqu bi aktharihima shabahan. On tumati salndu ndun wattide e ɗiɗo lasliiji ɗiɗi ko ɓuri nandude e mum wo. Farraqiqu yushbihu al-hurra fi huquqillahi azza wa jal. O wi oɗo jiyaaɗo himo nandita e dimo on telen ka haqqeeji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa tawhidu wajibun alayhi. Woodiningol Allah no waɗɗimo. Wa shahadatu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam bir risalati wajibatun alayhi. Seedanagol nelaaɗo on nelal ngal no waɗɗi e makko. Wa iqamatu salati wajibatun alayhi. Ñinnugol julde nden no waɗɗimo. Wa sawmu wajibun alayhi. Ko noon kadi korka kan no horgo suuma en waɗɗimo. Amma zakatu wal hajju fala, amma ittugol zakka e jawdi makko ndi ma hajjoygol ɗum ɗon waɗɗaki mo. Li annahu laysa lahu malun, sabu o mara jawdi, hay so heɓi jawdi, hara jawdi ni ko jeyɗo mo on jeyi jawdi makko ndi. Ngo sengo ɗo, si ko ɗum ɗo ndaarirɗen, ko ngo sengo ɗo ndaarirɗen inne he, ono nande dimo nan, taw si o ƴetta ñaawore dimo, si goɗɗo wari mo. O wi kono wa yushbihul bahimata, himo nandi kadi e mummunte, fi kawnihi, sabu wonugol makko yuba'u himo yeeye, wa yushtara himo soodoye, wa yurhamu himo tigine, wa yuhabu himo okke, wa yuqafu himo darne, waqf, mo waɗire fi Allah. Joni, e yettosoɓe an ɗo ɗiɗo, ɓeɗo mi waɗiɓe fi Allah. Ko kala ko tawɗen en jogi haaju e gollugol, aren ƴetteɓe golle. Ɓeɗo mi yeeyataɓe, mi okkitirta, mi okkiɓe Allah. On waqf. Si ko ngon sengo ɗon, ɗo kadi o nandi e mummunte on nan, o nandi e jawdi. Fa idha utlifa, si o tilfama, yani qatalahu rajulun khata'an, wana goɗɗo hawri e makko warimo e hoore kawral. Fa hal yudmanu biddiya, ene ko o yoɓitirte ko diya, qiyasan alal hurri, ka eɓɓindirgol mo e dimo, aw bil qimati, ma ko o yoɓitirte ko coggu makko on, qiyasan alal bahimati, ka eɓɓindirgol mo e mummunte on. Ko honno nge mum ɗo? Se ndaariri ngo sengo ko inna he, o ko nandi ko dimo nani. Joni warɗo mo on yo yoɓi diya. Diya noon kañum no fixa, kañum ala towa jola. Gorko dimo ko geloɗi 100. O njandi wo, o fanɗi wo, o hori wo, o sembi wo, ha? O ɓawli wo, o rawni wo, o kaani wo, o laba wo. Amma si ko coggu, ko be ndaare, taway njano on e tosoko on, ɓe fotata coggu. Hein? No gasa ɓaleejo on e daneejo on fotata coggu. No gasa an jogiɗo metiye, anduɗo metiye on e mo anda human binne, mo anda e hunde fotata coggu. Nawnuɗo ha ɗumanni hori e mo nawna on selluɗo ken on fotata coggu. Joni ko honɗum e muɗum landotoɗen warɗo on yo yoɓu. O wi naqulu wi'en fi dhalika tafsilun ɗo fense fense no ɗo, détail no ɗo. Fa fi babil muawadat, ka dambugal yoɓutugol yoɓiteteɗi ɗin, najidu annahu aktharu shabahan bil bahimati, en taway ɗon ko kanko, ko o ɓuri nandude ɗon telen ka yoɓiteteɗi, ko o ɓuri nandude ɗon ko mummunte on. Li anna al hurra la yumkin an yuba'a, sabuna dimo kañum o yeyatake, wala yuhabu o okkitirtake, wala yugafu o darnatake. Se ndaariri ngon sengo ɗon telen ka yoɓutugol to ka njoddiji, en taway ɗon ko o ɓuri nandude ko mummunte. Wa fi babil ibadati huwa ashbahu bil hurr, ka dambugal dewe, ɗon haray se ndaari telen ka dewe, haray ko dimo o ɓuri nandude ɗon. Ko ɗon ko telen, ngon sengo ɗon haray en wi'ay, ene ko dimo ɓuri nandude. Ɓay tawhiidi no waɗɗiimo, gomɗingol Nelaaɗo no waɗɗiimo, gomɗingol ko gomɗinte kon fof, ko wirni kon no waɗɗiimo, julde nden e korka kan no waɗɗiimo. Wal mas'alatu al-ana laysat mas'alata ibadatin. Jooni non o mas'ala ɗo ka yani ɗo, ka o wara ɗo, wona mas'ala fi dewe. Walakinnaha mas'alatu damanin. Kono ɗo ko mas'ala yoɓugol jooni, ko ka njoddiiji, ka yoɓutugol. Wa iza utlifa al-abdu, si jiyaaɗo on tilfaama. Wa qaranna bayna al-hurri wa bayna al-bahimati, en eɓɓindiri hakkunde dimo e hakkunde mummunte. Wajadna annahu aqrabu ila al-bahimati fi babi al-itlaf, en taway oɗo jiyaaɗo waraaɗo ma taƴaaɗo teral, ko o ɓuri ɓattaade, ɓay ko coggu, ko yoɓugol, ko o ɓuri ɓattaade ko mummunte. Ka dambugal tilfugol yoɓa ko tilfi kon, bonnugol huunde yoɓita ko bonni kon. Wa ala hadha, ko e hoore ɗum ɗo awa, wa yudmanu bil qimati, ko o yoɓitirte, ko o fawtorte yoɓugol ko qiima makko on, ko coggu makko ngun, ko valeur makko on. Fatakunu diyatuhu qimatahu, on tumaati diya makko on wona yare ko qiima makko on, sawa'an kanat diyatal hurri aw aqalla aw akthar. Foti non coggu makko ngun, ɗum hawrondir e diya dimo, ma hara hewtaale diya dimo, ma ɓuri diya dimo. No waawi ara fewn non tawa yette soɓe ɓe ɗuuɗa ka maakiti. Yaha jooni ɓe innama, "Si mi yeeyete o ɗo hannde ɗo adday 1 milliard 100 millions." Jooni non diya ko 1 milliard. Si a waroyi ɗon yette sojo goɗɗo, ɓe inna jooni ko taqwim. Ko jelu woni coggu makko ngun. Ɓe inna hanki min naɓuno mo to yeeyoygol ɗon. Min wimo ɗon 1 milliard 200 millions, yoɓuɗo on o addi o wi ko 1 milliard 100 millions. Kono min fottano. Hannde non a warimo. Jooni ko jelu wiyete yo yoɓu. Ko qiima on. Innen jooni yo yoɓu 1 milliard 100 millions. Ki kala ko 200 millions wino ɗon, kono kadi cippitoto ɗon. Ɗo, yandi wano o ɓurata ɗum. Coggu makko ngun ɓuri diya dimo. Ko ɗum non o lande toon, "Ii, o ɓura valeur dimo, ɓura valeur yette barijo." Awa, ɗum ko kaawe. Hii, ko ɗum, parce que ko coggu. Ɗon haray, alhamdulillahi, ɗon jeyɗo mo yette barijo hara o weltori. No waawi tawa, ara juste, coggu makko ko 1 milliard, diya dimo ko 1 milliard. No waawi wonde ara jippiti moƴƴi, fen ɗon yette soɓe no ɗuuɗi, no ittiroya nokkeeli fof, marché on no siiƴi, no heewi tew yette soɓe, ka yaaɗa o yette soɓe no yeeye. Ɓe na o, coggu makko on ko jeelu. Ah, 200 millions, hannde so heɓi so yi goɗɗo jonni on 200 millions wona o, taw on accuɗi laawo on nan. Jooni noon goɗɗo hawra e makko, ko jeelu ƴanteten mo, ko 200 millions. Ko ɗum o wi ɗo, foti hawrondir e diya dimo, ma jaasu diya dimo, ma ɓurtu diya dimo. Wa ala hadha, ko e hoore ɗum ɗo, falaw kana al abdul maqtulu shabban qawiyan dha ilmin wa aqlin wa muru'atin. Si tawi ko ɗo, e o alhaali ɗo ka wiɗen ko coggu makko on yoɓete, si tawi o jiyaaɗo waraaɗo, ko suka, jon doole, jon gandal, jogi métier, no andi informatique, no waɗi ɗum ɗo, no waɗi ɗum, no jogi haqqille, jogi moko bayagal, no teddi, sa yi mo tun a wiyata sikkata ko yette sojo wuri. Hay mo yima o ko yette sojo, a ngalɗa, i, laara min miɗo sikka o ko yette bari. Muro, o no wondi e moko bayagal, o no teddi, o ko ustaasjo, machallah. Joni, wa akhar min al ariqa, goɗɗo go non e yette soɓe ɓen, tawa sheikhun ko mawɗo, kabirun, nayejo, ajidu ronkuɗo, wawata e fus, si immoto ko woyi, hein? Si joɗoto ko ketti, hein? Asam mo wuri kana ko paho, abka mo wuri, hay o wata wowlde kadi. Alatun alal ghayr, ko yimɓe fawti ɗum, ko dongal yimɓe. Oɗo non, ɓeeɗo ɗiɗo, goɗɗo wara oɗa, goɗɗo wara oɗa. Joni inne ko coggu ngun wona e yoɓeede. Ɗo, faddiyatu satakhtalifu baynahuma ikhtilafan aziman. Ɗon haray diya on ɓurday ɓurdugol mawnugol. Fadiyatu shabbi, ɗon haray coggu suka on, qad tasilu million riyal. No wawi hewtogol million riyal, mbuuɗi maɓɓe, kamɓe Saudi. Wadiyatu sheikh al ajiz qad takunu 10 riyalat. No wawi wurin hay goɗɗo, no, ɓe mawɓe. Mi faalaka ɓe, aray goɗɗo ngal, aray mi heɓi ko mi ne'a. Ɓayna mi hetta e layya, mi ala ko mi watta ɓe, hayso ko mbu 10, mi wakkilaki. O wi, "Walaw kana hadha bayna hurrayni," si tawino ɗum ɗo ko hakkunde rimɓe ɗiɗo, "lam takhtalif ad-diya." Sa wari beerawo ronkutuɗo kof, mo tawata yimɓe mum aani dino e muɗum, dépense ha aani, fof piiƴi ɗi fof ko ya waɗam, waɗam. E suka mo tawata no sifora noon o suka kelɗuɗo, yani gollowo, njulaajo, jannguɗo, waɗɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si a wari ɓen ɗon ɗiɗo e hoore kawral, diya on no fota ter. Ono woni joni hara ko boofojo, ko bunɗo, ko yo ƴette o naɓe, o joɗɗine ka puus puusum o naɓe, hay ka hurgo. On ɗon si ko dimo e wonɗo chef de l'état on. Si a wari goɗɗo, a wari ɓe kamɓe ɗiɗo, ko yoɓata kon no fota. Ndaratake al awsafu tardiya. Ndaratake wonde o ɗo ko suka, o ɗa ko nayejo, ma o ɗo no timmi tagudi, o ɗa timma tagudi, ma o ɗa no jangi, o ɗa janga, o ɗa no rawni, o ɗa rawna, o ɗa no hori, o ɗa no garbi, ɗum ala toon few. Foppu no fota. Hay si kun boobo hun jibina kun hande, e mo duuɓi 50 hattuɗo, ɓen ɗon ɗiɗo, si ko rimɓe, sa wari, ko yoɓata ko no fota ter, diya on no fota. Amma si ko qimdete ɗum, en andi haalay no serti, ko ndarata hi valeur mum ko jelu. O wi ɗo, haray si ko rimɓe ɗiɗo, lam takhtalifi diyatu, haray diya on seedata, kilahuma mi'atun min al ibili, mo ɓe maɓɓe diya muɗum ko geloɗi 100. Idan yulhaqu raqiqu bil bahimati, idan o jiyaɗo yette sojo ɗo, yo wattide e mummunteji ɗin, wa naqulu wi en diyatul qinni, diya jiyaɗo al qinnu, wal raqiqu, wal abdu, wal mamluku, ɗum ɗo fof ko gotum. Ko inde ɗen serti kono ko inna kon ko gotum. En wi ay diya jiyaɗo, qimatuhu, ko qima makko on. Balighatan ma balagat, kala ka hattoy, ka hattoy o. Hay si ɓuroyi diya dimo. Balighatan ma balagat. Ka no hattiroy o, ko towi o, ko towi. O wi, "Wa huna mas'alatun ukhra tata'allaqu aidan bir raqiqi talifi." O wi no ɗo kadi mas'ala goɗɗo go fayin no yowito e jiyaɗo tilfiɗo, tilfaɗo, yani waraɗo. "Wa hiya diyatu ajzaihi," ɗum le ko diya tere makko ɗen. "Hal tunsabu ila qimatihi," taw si ɗen tere kadi ko ɗe askintinnete koye qima makko on, ka nisbati diyatil hurri, wano, askintinnirte diya dimo on si tawi tere makko ɗen taƴama. Aw annaha bil qimati aidan, ka tere makko ɗen kadi fayin ko valeur on, ko coggu ngu. O kadi ko goto. Joni on tigi warali jeeya ɗon, o taƴu jungo makko ngo. Ko jelo yoɓirta jungo ngo. Ko diya jungo, ka ko coggu jungo. En andi si ko diya on no serti. Diya on aray sertata, ɓurdata. Diya kañum ko fixa, ko PDF. Amma coggu ngu, ɗum woni qima on, ɗum ɗon no wawi ɓurdude. Wano woni si ko kanko e hoore makko, ka o timmi ɗon, hakkunde diya makko e qima makko, en yi no serti. Ka, ɗum ka tere kadi ko wano non ka no serti. O wi ɗum kadi, masalan, ko goto foti ko fotano yaddude ɗum ɗo. Khilafu wonɗo toon ko on arta ɗo kadi fayin. O wi naqulu wi en, "Hadhihi al-mas'ala fiha khilafu aidan." O masala ɗo kadi, Fay no yeddondira, fa idha kana al udwanu ala ma duna nafsi, si tawi jaggitere nden hewtali ittugol wonki, tawa fi mawdi'in ko nokkure, lahu muqaddarun. No woda nden nokkure ɗon, e ko eɓɓa minal hurri ka dimo, falahu hukmun. Lahu muqaddarin, na lahu muqaddarin, lahu muqaddarun. Si tawi nokku ka goɗɗo hawri e jiyaɗo goɗɗo, ka o hawri e makko ɗon, nden nokkure ɗon, si ko dimo nun, nden nokkure ɗon no eɓɓana ko yoɓete diyam mum. Ɗum no jogi ñaawore. Wa idha kana fi mawdi'in ghayri muqaddarin min al-hurri falahu hukmu. Si tawi ka o hawri e jiyaɗo on ɗon, si ko dimo, nden nokkure ɗon eɓɓanaka coggu mum ko jelu, ɗum kam ne jogi ñaawore mum. Ɗum ɗo yiltitay en ka babu diyat, dambugal fi diyaji ɗin. Joni dimo no woodi e makko, e tere makko ɗen harana wonkikin, e tere makko ɗen no woodi ko eɓɓana sharia on wi'i mo taƴi ɗum ɗo, ma mo bonni ɗum ɗo, ko ha sabakare o yoɓata. Masalan, jungo woto ko geloɗi 50, feccere diya. Juɗɗen ɗiɗi ko diya timmuɗo. Yitere wotere ko feccere diya. Koyngal gotal ko feccere diya. Kala ko neɗɗo mari ɗiɗi, gotum ɗum aray ko feccere diya. Kala ko neɗɗo mari nayi, tere ɗum ɗon tawa no jogi teral ngal no waɗi peccoye nayoy. Gotum kun ko nayaɓal diya, ɗum ko geloɗi 25. Wano honɗum? Wano ɗi mbay ombata yitere nden ko. Yitere be no mari ombirɗe ɗiɗi. Hein? Ɗum ɗo jafnu. Mo itti gotum e mum, ko geloɗi 25. Joni, ɗum ɗo no happana. E goɗɗi goo, no woodi no hara, sharia no wi, ɗum ɗo si bonnama ko ha sabakari yoɓete. No woodi e ɓandu neɗɗo dimo, si tawi a tufumo, masalan, a tufimo ka reedu, ma ka ɓernde, ma ka yolburu, ma ka ɓaawo, ɗum ɗon happaka ko jelu. Na tufal ɗe noon, to, afan, tufale ɗen yottatake kono no happa, ko geloɗi 33 tataɓal ngeloba. Sulusu diya. On no woodi barmeji goo wano harisa, wano harisa, wano bazila, wano damiga, e dami'a, wano simhaq, ɗeɗo tufalle happaka ko jelu. Si a barmini dimo, mo jon a siifimo ɗo tun, naati ka tew seeɗa, kono hewtoyali ka ƴiyal. Ko jelu yoɓata, sharia on happa ko jelu. Ko wi tun, ko be yoɓa. Ƴiiƴan hibbirtaake ni tun, hara ɗan yoɓaka hay fussina, hara jomma jam muñi. Jon noon ko hon jelu yoɓata ɗon, ɓay happaka ka sharia, a wi'ama tun ya yoɓu. Ko on ɗon dimo, o wattete en waɗay mo wasi tawi ko o jiyaɗo, o yette sojo. Joni noon, innen o hara nun ko jiyaɗo ni. Si tawi himo selli ken, fewndo sa naɓi mo yeygol, a heɓiray mo 100 millions. Ko boni boni o. Kono ɓay o barmi, o barme ɗo, hay si barme on selli, sa naɓi mo yeeyogol, a heɓata ɓuri 80 millions. Ɗum ɗon expert ɓe mum ɓen, ɓe wi'a en ɗum. Joni aray ko jeli yoɓata ko barmiɗamo ɗon kon. Hein? 20 millions. Ko ɗum woni arche on, mun cogguɗo. Joni noon si ko jiyaɗo tigi, waɗɗa ɗum. Joni en ndaray ko coggu jiyaɗo on ha gaynen, wonde si tawi jiyaɗo on hara o barminano ko o barme ɗo, ko ha sabakare o yeyete, kono ɓay mo o barme ɗo, o barminama hay si selli, kono ko ha sabakare yoɓete, o yoɓa ɗum ɗon. Ka ko honno, ko ɗum o faala e wolande ɗo. O wi, "Fa idha kana fi jirahati l batni," si tawi barme on ko ka tufande reedu, o wi, "Al batnu laysat udwan," reedu wona teral, maqtu'an taƴangal. "Fa hadha yuqaddaru bil qimati wala shak." Ɗum ɗon kan haray ko eɓɓirte ko qima. Sikke alaa e muɗum. Ɗum ɗon woni ko ka dimo, woni ko ka jiyaaɗo. Ko waɗi na teral. Fa yuqawwamu al-abdu saliman min hadhihi al-jinaya, yani jiyaaɗo on. Si tawi jooni goɗɗo hawri e jiyaaɗo, goɗɗo tufi mo ka reedu. Jooni jiyaaɗo on o watte prix wonde imo hisi e nde, o barme ɗo ta o barma, ko hisuɗo inne ha, wano o hara on da e o barme ɗo, hara mo selli ken. Tigi on ko 100 millions, ko fanɗi o, ko fanɗi, ko boni boni o, o heɓay ɗum. Wa yuqaddaru musaban biha, o waɗe coggu makko kadi, tawa himo wondi e on barme ɗon, nden tufande ɗon. Inne ha, si tawi noon mo wonde o barme ɗo, hay si barme on selli, o heɓata ɓuri 80 millions. Wa ma bayna al-qimatayni, ko woni hakkunde qimaji ɗin ɗiɗi, huwa arshul jinayati, ko ɗum ɗon woni coggu barme on. Fa idha kana ghayr majruhin, si tawi jooni hara en eɓɓi prix makko on tawa o barminaka, yusawi, tawa himo fota, prix makko on no fota 10,000, 10,000 riyal. Wa majruhan, kono si tawi himo barmina o barme ɗo, tawa coggu makko on 8,000, ko 8,000 riyal, haray fadiyatul jurhi, haray diya barme on, takunu 2,000, wona haray ko 2,000 riyal. Ka ɓay ko non woni hakkunde eɓɓale ɗen ɗon ɗiɗi. Amma idha kana fi mawdi'in muqaddarin, amma si tawi barme on, ma bone on, ko yani kon e hoore jiyaaɗo on, ko nokku eɓɓanaaɗo coggu mum ka sharia. Fa qila, wi'ama, innahu yakunu bi nisbati lil qimati ka nisbati diyati al udwi ila diyati nafs. Wi'ama wonde ɗum ɗon eɓɓete qima, ko qima on wano woniri diya teral no eɓɓirte e diya wonki non. Fi diyatil hurri, ka diya dimo. Joni diya dimo, si ko tere, ka tere makko, tere ɗen ndaarete e ngal teral ɗo par rapport diya makko on fuu, ko jelu ngal ɗo mari ton, ko feccere, ka ko tataɓal, ka ko nayaɓal, no wiɗen non jungo ngon, ko feccere mari, e honno wiyete, kinal ngal ɗo ko tataɓal mari, mbay ɗumaji ɗin ɗo honno ko ombirta yitere nden ɗo ko nayaɓal mari. O wi joni noon si tawi ko jiyaɗo on tigi hawri e mum, ko honɗum o, ko ɗum ɗon, ko non o yoɓirta. Wa qila yutabaru bil qimati, wi'ama nono ko coggu makko mum fof wona e ndaarede, wona coggu teral ngal. Wa yadhar dhalika bil misal, o yiɗu ɗo ko feeñirta laaɓa pos, ko sen waɗi misal. Wa bil misali yattadihu al maqal, o wi abdun juniya alayhi, jiyaaɗo goɗɗo hawri e makko, waɗi mo kirim. Fa quti'at yaduhu al yumna, jungo ñaamo makko ngon taƴi. Fa idha qulna bil qimati bi i'tibari nisbati diyati hadhihi al yad ila diyati nafs, sen inni ko qima, kono ko eɓɓindirgol diya ngo jungo ɗo, eɓɓa e diya wonki kin fow. Wa qulna e inni hadha ar-raqiqu law kana saliman la kana yusawi 10,000. Innen o ɗo jiyaaɗo, si tawi no haray mo hisi, hara o wondano e, yani hara juuɗe makko ɗe fof no timmi, hara no coggu makko ngon ko 10,000 riyal, fa innana nu'tihi, enen en jonnay mo har, on jonnay mo lil yadi jungo ngon, 5,000, 5,000 feccere diyatu nafs. Li anna diyata yadil hurri nisfu diya, sabu diya jungo neɗɗo dimo ko feccere diya makko. Sawa'un naqasa 5,000 aw aqalla aw akthar. Ko ɗum haray, joni ko teral ngal wonɗen e eɓɓude e diya wonki kin fuu. Ko ƴetti ɗon wosi ko feccere, jonne ngon tigi, jonne jiyaɗo on feccere. Wa idha qulna bil qima fa innana nu'tihi ma naqasa qimatahu, ma naqasa aw ma naqasa qimatuhu, walau kana akthara min ath-thuluthayn. Si en wi ko coggu makko ngun fuu joni, wonde nge ndarude, na teral ngal wonde nge ndarude. En inna joni ko en waɗu mo valeur, hara imo wondi e jungo ñaamo. Hunde waɗama, coggu makko on ko jelu. Waɗen mo valeur, o ala ngo jungo ñaamo ɗo, coggu makko on ko jelu. Ko lombi hakkunde ɗon kon, ko ɗum ɗon haray o jonnete, woni qima jungo ngon. Ɗum no wawi wonde feccere diya, no waawi wonde gaanin feccere diya, no waawi wonde ko ɓuri feccere diya. Jooni no waawi eɓɓen mo, innen si tawi o no hisi, ko guluuji 10 riyal, si mo wondi e juuɗe makko ɗen fof. Kono ka wonɗo ko junngo wooto, nano ngon kadi o mari. O jarata, o yeeyata ko ɓuri guluuji 2 riyal. Idan fargo on ko jelu? Guluuji 8. Guluuji 8 woni fargo on. Ɓuri feccere diya on. Ka, feccere diya on ko guluuji 5 wonno. Bon no waawi inne, no o, ka junngon taƴi ɗo, ko guluuji 8 o yeeyete. Si tawi no hara juuɗe fof no timmi, ko guluuji 10. Ɗon haray fargo on ko jelu? Ko guluuji 2, ɗum ɗon aqallu min nisf addiya. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo, o wi, wa misalu dhalika, misal muɗum, hadha abdun qimatu 10,000, o ɗo yette sojo, coggu makko ngun ko guluuji 10 riyal. Falamma quti'at yaduhu al-yumna sara la yusawi illa 2000. Ɓaawo junngo makko on taƴaama, tawi jooni o jarata si wonaa guluuji 2 pet. Fa ala al-qawli bi annahu yuqaddaru bima naqasa min qimatihi umuman, si e kongo, en ƴetti konngol wonde o hoddirte ko ɗuyti kon e qiima makko on, en général, nu'ti 8000, en jonnama guluuji 8. Wa ala qawli bi an nansibahu nisbata yadi al-hurri ila diyatihi, so en wi en askintinnay e makko, no askintinnite junngo dimo on, e diya dimo on, nu'ti 5000, haray ko guluuji 5 jonnete mo. Wa baynahuma farqun, anndi hakkunde majji no serti ka. Hakkunde guluuji 8 e guluuji 5 no serti. So en ƴetti qiima ayiiɓe on, ɗon haray o jonnete guluuji 8. So en ƴetti qiima teral ngal, si eɓɓindiraama e qiima wonki kin fof, ɗum haray ko guluuji 5. Walaw quti'at yaduhu al-yusra, idha qulna bi anna nu'tihi bin nisba, so tawi junngo nano ngon taƴaama, en wi ko jonneten mo ko nisba pourcentage on, fa innana nu'tihi nisfa qimatihi 5000, ko jonneten mo ko feccere qiima e diya on fof, ɗum ko guluuji 5. Wa idha qulna innana nu'tihi bi qadri ma naqasa min qimatihi nadarna, so en wi en jonnay mo ko ɗuyti kon e coggu makko ngon en général, en ndaaray, wal yadul yusra laysat fil qimati kal yadil yumna. No annda junngo nano ka qiima hewtata qiima junngo ñaamo. Fa huwa al-ana masalan yusawi 10,000, ɗo fewn ɗo himo fota coggu makko ngu fof ko guluuji 10, wa ba'da qat'i yadihi, e ɓaawo taƴere junngo makko nano ngon, yusawi 8000, yani, jooni qiima makko on foti e guluuji 8, fa nu'tihi lil yadi 2000, jonne mo sabu junngo ngon guluuji 2. Wa sahih fi hadhihi al mas'ala, ko ɓuri selde ko e o masala ɗo, anna diyata a'da'ihi, wonde diya tere makko ɗen kanko o jiyaaɗo ɗo, tunsabu ila qimatihi. Ko askintinte ko qiima makko on, mana ko coggu makko on fuu ndaarete, teral non ko itta kon, ko bonna kon e makko, ndaare qiima makko on ɓaawo ngal ɗon teral bonnaama, ko jelu, ko woni hakkunde ɗon kon, ko ɗum woni coggu teral ngal, wona wano no diya tere dimo non. Sabu on ɗum, o wi li anna al juz'a kal kull, sabu gootum e nder huunde no waawi si ko nde fow. Nde wonno o fow makko en jiccini wonde ko valeur makko on wona e yoɓeede. Kono kadi tere makko ɗen haray ko valeur teral ittangal ngal e nder valeur makko o fow ko ɗum ɗon itte. Fa kama annana na'tabiru diyatahu qimatahu fi nafsi, wano wonirɗen en taskoto diya makko on ko qiima makko on, si ko wonki kin. Kadhalika na'tabiru diyatahu bi nisbati li a'da'ihi ma naqasa min qimatihi. Ko non kadi taskorten diya tere makko ɗen, embere qiima makko on, beru ko ɗuyti ɗon kon. Maana no gollidirɗen e makko non, si ko wonki kin itta, o fow makko bon tilfi. Ko non kadi si tawi ko seeɗa e makko tilfi, sabu na seeɗa on, ko o ñaawoore buy on, ko ɗum ɗon no ndeɗa ñaawoore ko, ka ndeɗa ñaawoore rewna o, ko ɗon ka ndeɗa ñaawoore rewnete. Aray, Idan, ko ɓuri sellude kon ɗo, ɓay o waɗi taraddudu, o ndaaridaama sengo ko si ko nde yitere ɗo ndaariɗa, a innay ko o jawdi. Si ko nde yitere ɗo ndaariɗa, a inna ko o dimo. Kono en ndaari sifaaji ɗin, fo en tawi o wonugol jawdi ko ɗon ɓuri ɗuuɗude, sifaaji ɗin ko ɗon ɓuri ɗuuɗude. En wattirimo ka jawdi. Idan jooni kala hawruɗo e makko, ko konti ko jawdi goɗɗo o bonni. Mo bonni jawdi goɗɗo, si himo mari yeru ndin jawdi ndi o bonni, ko yo addu yeru on. Si o mara yeru on, ko coggu ngun addete. O wi, "Man atlafa mala ghayrihi, daminahu bil misli in kana misliyan, aw bil qimati in lam yakun misliyan." Si a bonni jooni o téléphone an ɗo, si tawi sifa makko no wodi ka makiti, minata addanan wa makko. Si tawi noon sifa makko ala, ɗiɗo ɗi lannino, feƴƴanoma ɗon, kon no watta, a adday ko ala, bil qimati, ina addu coggu makko. Donc ɗum, joni haray ko coggu makko on wona e addede, joni noon coggu makko, si tawi kaka wonki, ko ndaarugol, wano o yeru o, ko jelu heɓata. Andi ɗon, ɓay ko coggu, ko embere valeur on. Joni wiyatake, a bonni téléphone goɗɗo wiyatake, "Ah, ɓay ko téléphone." A adday ɗon 200 000, ɓay ko téléphone. Ko ndaarete, i ko téléphone, ko iPhone. Yo, ko iPhone. Ah, ko iPhone jeɗu, ko iPhone 12. He, ɗin hande wano ɗin. Wano o ɗo ko o gollitira yonali lewru. Wano o hande, sa ittal ɗo 12 millions a memata o. Ɗum no esi ko techno na gotum ka. Idan joni ndaarete o jiyaɗo mo hawri e mum. Si ko suka, mo tere mum timmuno tis, tawi kadi ko ouvrier jo kelɗuɗo, qualifié. O ɗo prix mum e si tawi ko bobo hum, ma ko nayejo kokoro, ma ko suka kono anda hay fus. Ko ka fulawa njandi ko ton ko andi o ko soppugol tugi, suppita nebba. Andi valeur o na goto. Ha? Ɗo ko ndaarete, embere makko nden, wi'e joni hawruɗo e makko on joni aray ko coggu makko on, ndarama tawama coggu makko on ko boni boni wo, o ha saba kaari, o ƴante ɗum. Ɗum ɗon ala e ndaarede joni qima dimo. No wawi hewta, no wawi no fota, no wawi no ɓuri. Kono na ɗum wonɗo mi e landade fes. En ala e eɓɓinirde e yette barijo few. Ko qima makko on. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en ka diina faamu selluɗo, o arsika en kadi gollutirgol ko wonɗen e faamude kon, o jaɓana ko wonɗen e gollude kon. Hara yette soɓe kadi ɓe yaafo mi nani. Dambugal ɗo, ani? Ɓay. Jazakumullahu khairan. Mi yejjitino ɗo. Mi yejjitino. Salamu wa barakatuh. Na? Ah. Ah. Inna lillahi. Ah. Ah, on yarloto nani, nani ɓe ɗo haray ɓe heɓi.